tawada bo albaraka dole ke wujunaaji no gaati demba mer salmino kaari ko seylam ay mi wima ko chairman hewar kecci burgo hewar talki min jokkan ma yewtere nde mi wima so samba kidaado mamadou wa pat takude mi kollidim heddata sirlu dina no do ti jani amadou sadi yalti balo buddi wuro go sey kumar dagnibe kala ko paginobe nyaami lebbi tan dum tiidi musino feewi alfa balo bon di kuno ñe fuutan ko be goto jaltudo be mbi ko jawanda ala wona non tarika men addiri minen amma dalul perejo cheikh ousmane biyani o wiete non ko abdul salam ko fuuto jeya bari ko kasen non min ciusa haade inde wuroto jeya do gise hakkunde makko cheikh oumar ko wonno don affaire dewgal ni cheikh oumar jingimo wonno dewgal makko ibri sari e nyaawi o cheikh oumar jingimo e mettimo be njuli subaka be ngayni cheikh oumar waajo kuno kala de be njuli o waajoto o wi futa mbi naam o muñire allah alhamdulillah rabbil alamin sen njuli so beeta be yoni en janaka en njuli tis bare en janaka njuli allah sara en janaka ti janam ne narane arde koy gal kuno joni certene tamper so allah jabbi ko woni cede mum so nyawli no feewi mon jikkulo num mo bangi funnaangi ene ndoga ko koygal ko nuti jani arat kango abdul salam mo der yimbe o moyti jamjamo yalte tata e o faye machina kobe am rewa cheikh oumar metti majinan ko be jetti mana gaawi mun paye makko o suuti juude makko o yo habaaka awo yetti be wi ko ketam nyaande kokkon mi yarde mi halano sirlu amen min cheikh oumar umudi fuuto kono min beldaani be kokki mo nyaande be kokki mo yarde o nyaami haa haari be kokki mo goro ekki o wi ko min ummi fuuto faade nyalamando cheikh oumar meeda fende kala ko halno allah jani amadou ko nullo dum to kaabe kingi e yarma koyto doso yo jeewo koygal konu ci jani ne nara min juuli subhanahu wa ta'ala min o yo min jettu allah so min yi beta yoni min janaka ci bar yoni min janaka allah sara juula min janaka ti jani makko garo woni sede mum ma min joon kullon en ummo der ladde en dogan natte wuro ko ko ti jani ara sa do mbay janane am gilti jani ara to min woni to ko hege la war min kala ko min pagino dagne ni min hay hirkeji tunni nanodi o watti min batti ñurtu guri de min baday barmi jami jak la chami na tata ko ndo tabe tinani janone amen o moyti wari on yette yimbe be allah hadi dum cheikh oumar ne do jogono ma jam fo yaan tal o ndari gorko abdul salam o ya sakti sirla mi sakta sirla ma ala baraji ala bakatu hadmana sari allah kala chatun sirlu ma samu nyana sakti sirlu ma la baraja la bakka kono goro ko jakuda mu kito ta ko jannama aden moli allah do be bi cheikh oumar meedi hudde hewbe be hudde kono wana gonga mi jangandu me tarika do no wi mo ya allah bonne bonna battane ma joftindi cheikh oumar tata abdallah taw irama funnaaji futan ko be mo fi cheikh oumar o yaade baami pucci keddiriɗo yimɓe keddiriɗo ɓe donguɓe faari haare baña gara ko heddiga ko kam hay hunde fuɗɗani nofru ɓe gaari ɓe ngabba haari nde kono alpha balo bobocar jeɗil abidine amadou abdoussalam sey cheikh si tigui tawi abobocar salamodi allah yam bocar salamodi ɓen gabbiɓe fuutankoɓe ɓen ngabba haari nde ɓe gala hay batte cheikh oumar wiya degne kaaƴe ɗe liɓone mabɓe aɓe ngabba ɓe jaaha goɗɗo e kaaƴe ɓocci toon ɗumen duttito aɓe keɓo dow hayr to ko ngabbe mabɓe hayr ko haali koye lesso ɓuuɓe lekki gooti ɗo cheikh oumar noddi debbo biyeteɗo yende o yitti kaake reedu makko o totti ɗum
holko dum firti ko wonno e pos makko o yiti silama ka o yiti gawal o yiti felil o hokkimo o yimbi ati janam en arasu juliti bar biyamo kalim makalla hore makalim makalla minni ko en mi yehi min gonta yidu kala ko mo wada yo wayno cerno ko santo jama alwani wuya mahi fellu mujahide bibbe makko dido haadi e mahi wuya mahi fellu mayi fella ha bo chondi mabbe gasi mayi wi baba chondi fkasi o yokam fellelo mayi hokam alla ni no wadde alla hokkadu fetelo fella lo waka kapsina tan tisu baro o yoni majinan ko be ko julbe kambe ko be julbe kambe fo be dari be ngode julti be juli ha e chalmi o hedde ko no ko fo en sene sul lesbu mala lekki ngoti wi futa mbi namu ya alhamdulillahi rabbil alamin adam allah ne la gale shekti jani hamdul gali ko do wonno mi yetti allah non cuka gam bonan cakata kalam bonan mangam bonan e cuka gam meme jangi qur'ana cakata kalam yili maduno mangam mi felli jiyadi allah kalim man allah koy mon ko do kule ci jadam arad joni on boyata e boggi do ala jumar sedu shekti halde min jowado halaka ko hedde fuuda ko be ko cabande jeedi neddo be no ko habbaade yende telluri to e arena doga haa taw tijjaane juuno tiis barne gayni ene waddi ndima mum ene arji ko non e deddum ken wona soynande yitere wala tuubo ko be aran be kilo yende noddama tijjaane fayema tijjaane ndarimo no fayiri ni wi yende babam ne don yende tukki o yende babam ne don yende tukki o yende babam ne don yende tukki tijani hiwti way o tijani boni boni so bamma naati koy mi bawul haire hetelli cagal cangol to mi anda so naati koy bi mbalo haire mi anda so tay ko maydo mi anda kono bamma wi kalifma allah min yen kalifma allah dini allah kaakireedo mum nin wonno e pos makko o yeyi on gonta yidu tijani gite mum de taccide gonde mbirti gabulde chamoy kine de juri met mana nyitte wonno sa woy bojju njurum ko kine giti ko fo ngoya yende wi mo tijjano ina mo donirta bamma ko won ada teno ko ngal kuna dara galle bamma ne fusa ngara mbi ada woyabe jetto julbe bi ma ko mbi ya bamma mayi be ndutto mette de beydo ari yordata giti ma da yor mbi ya bamma won to yeyni ara itta mette tawda de futa ko be nenay boggi ko ndiko boni allah boni do adan tijani amad yorni gite mum de berde yori kak o momti gite de woni jaay suudede yaltude saygo mar adu o yetti o tawa neddo o hippi do tawa wona saygo mar o jiro e soyno neddo de mayo difto teewu wono tawa wona teew saygo mar don be biata mo hele hombo yeso go mana metti sanne berde de bon yende wi mo bamma wi kala kada wada wayno cerno alasan jama alwali ko pullo yettete ko ba o fayde cerno alasan o baba alasan ngadmi ko to ma o bismillah o ngarmi ko ya jewana cerno alasan wi etti janam dum de ko nede tiddu so wana dum ko wale hore bamma ko wale horam ko wale hore ma ko non ko jewana boto billere gurba ngadda ci jani jey boto billere gurba addi cerno alasan windi talkur wade dande bote o wi so konuji machine di darima ha feñi nidi kufa bota ba e puccuma ngara ha peñanaade tellina bota ba kono fo mo bo aduri ngada do habde on dum wona folan machine sa wada dum ba folata do tijani amadou mana yilu bota ngurba villere adda ay so do ho dam no di sabba bokare rabbu ndaw yal gotal toli chapal den jangal pulo ba al barka nyalo maji liberi wil ujunnaaji chapal de joy ngari fuuta dimo kimbe ni maam ndam hokkuno mako no di cherno usman ali samali cherno jogi telefon ngakunda allah yalna biji ni am no ko yi famta telefon cherno kurus
ceerno noddi Allah nota gedde ngone mo laabaaj wallo laabaaj su beete da man nani tamalal biyaama pullo jallo al barka ciuki galle ba makko machine al barka libirwil leydi gabbo al barka miro leydi faraani o mbiyal ceerno ciugale samba gidaado mamudu wi ma so yimbe tata yidi ma buraani banden funtinen nerno so galle yidi ma buraani banden funtima so lamdo yidi ma banden kulaani funtima ceerno yidi ma nyawndima yi kuna artaani funtinen no di debbo pullo mulu ba kangé mu ñaar ciirgu mbé dara kangé kaalis furata ak ñettata ak fiira ko yowul dara ka ko de fijir fuddan bo mi yete labbu de bari mi am pullo bari al barka ñala maaji bu sumbura do noddi afa porto do bakkos belto sokko jolo waya ba nga jamo sefa ganda la ko ko ngowa ni suwi jëm ciir bari bo mu client dcd karawé nawar marchandise mu on noddi te ñor so bingalam andira barasé ko patro wété haadi mamadani pullo bari barka biye tour de moto sappo di iskal dem ma mer yoy banden jaba ko dañja pullo mona asidi ñeñ min batti 90 don biya momi belle hebe garnier gaña ñage ñaji afa bamum tokara mamum dawo aji europe tina mo abiyo ngaji moto tay juli jippoto do laaji mo dogno marché des sous barka montor mito siwis ujuna chapande joy joy jari nyaati gagal hitande tem der ujunere ayisu dimo wajamo ñeño dañe tampi do do di fulbe bari ko be cangol boggel jeena bari yeku men o jamma ba sharif nami hol ko wale ngo wuro bimo mi haydara sharifa be ko dido haydara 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 ko an haydara ko mo gini be beddaaji haydara wadda ay do no di nabaaji si wonno galle kaka be li djube al barka abdul sire li malaka galle li man kambe al barka o jam sakka yiwi ha dem amme wi rimbe be darne dokalan kadi al barka cum jal barka kalis do no di cheto abbas yow be ñeñ be worbe ñeñ be no biya be al barka fete daro fete douso wuro wuro mbara mana jam goto bara didi do no di dungu wuro al fadi bur boy bandu men fete yaakar biya be al barka rebe ñeñ be worbe ñeñ jammaji di baraani nay non do noddi haari law ñeñ be rimbe al barka jamma goto bara mana jamma ciari baraani jeegom noddi debbo toro ngu jambe toro bi yaa toro giraani gorko mu hilla ko gorko cenan wete mu bal bi am al barka ñeñ fanay tabeeli jom galle makko se kelle am jassi noddi debbo ganaano mo anaani gorni anaani ko yaari andaani haaji ñeñu addan may haala ma haalan gida ma mi haabi ala hen wiyete fatiha al barka ñade dakar do noddi cerno demba dem non cerno balo o naflu ñallo o nafjo mbi am al barka ñade la droit wuro libreville o mbiyal demba ay ujunna chapande jeegom ujunna jeedidi hey so cerno wi dokkal naarmi goddo yaane guraara yow Allah yejjitaane al dangu ko be okketeem bala tan ara haala ko okketeem so wi amali sinju cielaw andi ti o gorko cielaw andi do noddi jiddo woni jidaato e bandu men jiddo ñeñ be ha natti sikki taw aaji europe tin atagalle baamu yibbe ak be ganda arti amadou mamadou bokkar konté bi amal bark ujunna chapande jeenay ujunna jeegom dolokaaji didi min batti di galle ba mako sadel tan hasan sadio al bark hasan bonni cionni nyane bofi hasan bonni cionni nyane wusu hasan bonni cionni nyane cian ko bogget hasan bonni cionni nyane dir modja hasan bonni cionni nyane dulawa koy do noddi al sadio isa kanon kewdo jawdi kewdo jam kewdo dejjere ya mal bark nyane libirwil ujunna chapande jette ujunna ide dolokino do noddi amadou djibi kanon bi amal barka afa am invitation wour libreville 92 djuna chapane djou djuna djidi ayso suko kané djukal suma ni sakota samba giraade mamour wi mo kala mo tawda ñeñ men be kaari foomur sa ye jama tawda ko yalto be ngal sakota wonno ko kete ko ko sakite ko fu fitandu yaltinti si do tidiane amadou ƴetti boto wildere ba o fufendi ma makko o rew faandi kunu machina ko be tellini boto ba adduri kunu amadou abdou salam do woni hare mabbe fatoma
metato alimi kalimi hirshanya ne hen to me mira mo hela hombo dubi tato datta ko der dido fembal sayande ko bortani patte gol dum virti dubi tati tijjane amadu wala hala so wona habbe machine wala haaju goddo dum me metamo hela mbo eddi e bamma machine feccima peccode tati de feccere jogi yalti leedi di nde feccere mayi nde bayyi ma yanti tijjane Allah hokkimo kanko tijjane Amadou Seydou kala gorko mo kabdido makko mo walde wuro be denndi buubi wuro so weedi so kabbi kanko wala kanko tijjane o yobe gattan mo maana temedere gando machine dadde be jili temedere daddo be gaddibe o wi ko non dadi machine mi min dadi machine oyo non temedere dadde machine be jeewane kam maadon chapande joyo dadde chapande joyo heddibe be gaddo chapande joyo dadde chapande joyo heddibe maani jawando hen oyo non dadi machine be mi min dadi machine oyo non be do chapande joyo jeewane kam nogas mon joyo dadde nogas joyo heddibe be gaddi nogas joyo dadde maani jawando hen oyo non be do nogas joyo dadde nogas joyo heddibe mi min dadi wonon be do noga nyo ganne kam sappo didi mon dadde sappo tato yeddibe be gaddi sappo didi be mani jawanda de hen wonon be do didi sappo dadi sappo tato yeddibe bi minen dadi wonon be do sappo didi gaddi ne kam jeego mon dadde jeego mo yeddibe be gaddi jeego be mani jawanda de hen wonon be do jeego mo dadi bi minen dadi wonon be do jeego gaddi ne kam tato mon dadde tato yeddibe be gaddi tato be mani jawanda de hen o wiɓe onon ɓeɗo tato gaddane kam mana goto e mon daɗɗo ɗiɗo heddiɓeɓe ɓe gaddi mani jawan oyi mani jawanɗa daɗi heddiɓeɓe uminde batuji nayyi bataɗi fo mani jawanɗan nodde so batu ngalu bati omo nodde so batu gandal bati omo nodde so batu enɗam bati omo nodde so batu jabaragal bati omo nodde seri duna seri weli nande mi tiide fumuru ja ko do jaga nyaage tikajea sama gidaar mamudu mi wima so wadu wadi kufule ko jere tan jodi so yi der ladde ko mun seekol boy Bokar jido si fiena do ko sembeleji poy ba mana ba dembele kono soy gumar ko dada ma selma sire sam demba ali muttar so bu dino tata ba dembele jugo fedde bafal non fedde de wiete am laami temedde je ko maccu on ben fedde bafal ba fi mamadi say fulo sara hade wadi gidum ko laadi ke be mun maccu be jago me do gadda bafal so boni ba jalewi jonde woni sukkidi bawdi bel baa fi dembelo wi ndima ak makko ngu yala ko daroy leede wadi tuba 30 meede wadi bakke mo da sab mu jogi leful harire ene wada daro de nay ngalay tiine ngalay hojjudu ngalay hakkile ngalay hakkil am jogi nyaaji dimene madana kulde ene teppa ene file e korle he mu jogi bande bande den habana hundu ala kural wala fitin wala islam wala gawal so rippi koy ngangal be fiama bawdu baytori de aduna jaro bani do fi gor gor yana gidi do benjala tattal benjala nayo nayo benjala joy benjala jeegom jara jeedi do jeedi benjala jeeta benjala benjala sappu be maaye o yirela bani de juro yeso cagalo yejo kuru sey gumaro maccu sey gumar patu do mi yitere wadani bani ko fode ndani bam be mi sey gumar baafi de jatti moy gore mi nanani di sama nama sumare non bi amal barka sa jatare mata da sa sa nyobe janyam mo yabbi gaño jabudo mo gaño papal makko goto na wara mata dubi sappi ko jabani rem sumare bi amal sumare bul galam al barka nyar baraje bi no di choga jallo non bi amal barka nyen libri bi sama gidaado mamudu bi mo sama ci bi amal ci metti anda ko ci ba ko firti bi jak salman bilal ma rasulullah wanga ay so bi wa
wadi ko boni der ladda nani dum der suuda be dum tokkere mudju wana dima wana dima du kadi jennor Allah yenni sunet wana dimu tan wana ko dima don ti jani amadou joddi alfa hasmi o sambo o alfa hasmi o inam o wonko jinn minam nadi o bismillah o illa mu sheku amadou dubi nogasi jeesa afa makko wete amadou sheku amadou dubi jeetati laami amdum amadou laami dubi jeenay sey ko bar chamé mon do machine wete ko do mettudo ko sey huma holla dum wano kango alfa hasmi ko joddo sende jawando goddo nay der leydi en we alfa hasmi o samba ene jodi wuro wiete ngo kirsamba kambe jaanbe dido goto be fokkalal di bandu be battundiri gite mi wi ma battundiri gite wona takko takko na bande tan manan goddi daaduma da nyoo ko danje bakkal battundiri gite wadde ko moji si shawadi kum ay so neddo wura do fewnata haaji mayru dem cuka ko buri Jamu, mi wima komin kalsata e yimɓe ko ko noon yoɗiri so dimo joɗima e nder yimɓe wi mama waɗi ɗum min mi waɗi ɗum gueɗe ɗiɗo wi o wasima wallo ha gam wonno ko mana neɗɗo jimata e laccire kosam ƴettu jungmo waɗa hen gaɓa hunu ko yeƴƴo hoore waɗa toon mana kosam ɗo e laccire ndi wonani wuuli wonani haaɗi ko noon yoɗiri tan ko ñeñe yettoto dimo ko wona yawade ko wattorde barka si adandi kay kono be lutata namdi so demba am naati mum woni yilo mojjudu tan ma dañ biido mi yaa bokar si nenda kono non badda tan ko jikko insani gesi ne wi mal barka si ame wari jiddo rewde mo hebaade hono ma yo don jamanu kanko alfa ballo mana kanko tijani amar saydu oy mon namni maano laamu sheku amadou wanno duubi nogaaje jeetati laamu amadou sheku amadou duubi jeetati laamu amadou mo amadou duubi jeenay mankudu lewru do sheku mar chamé do machine ci wordo mo kodo mettudo holno waano oy wona min namno daal jaawando goto wi alfa hasmi sambane jakir samba habe battu dir gite sanne oy ko alfa hasmi en gandi maana tarikaaji wona min noddu mo hulata o felata o wulata ko nanda fo haala woppi alfa hasmi samba yidi mana mani jawando yidi kanko tijjani amadou wulli alfa hasmi samba windi dum talkur enen biya hande ko occasion talkur ndu ari alfa hasmi samba dangi talkur ndu jangi min ni kon wi ousmane hasmi wi mo alfa hasmi ko ndu talkur won woy ko tijjani amadou wulli mi wi yo marbe taw dum banjakara ya bari jam tijjani rewre meden tijjani naati machine machine fecci ma peccete nde feccere feri nde mayi nde mbayi ma naate ma enen en goppani mon keddi may leydi joni gada mo nodduma ko li jam o wiyanma o mi anda o yenen jaadata heewi bingu baba ko tuma ngandu ha yimbe hakilante be bingu yumma bondu ko bingu baba belgu kono min wona hakkune men no enen jaada tijjani wari kam wari ba tan warata o yala wona non heewi ko neddo yalti galle mun yum dum ti wala bi yum dum ti accu mi noto tijjani so tijjani yidi ko warde mi no mayrum ni ar sada sibi sayi neddo jodo e der yimbe wi kaari ko mamam may ko nyalama nangam may ko nyalama nangam her sirani may ne tawon may do her sani so tijjani wari kam a jotto cagalam ma dum parno da may dam de o mo jaade da o yaada e dimal ngam ngue gawalam kala berndam de alfa hasmi ul samba dadi o sindi gaay makko loy ko ngako bero waddi
ummi mana kirsamba mo fay banja gara on sa wana gorko fo su chek de la dede nan dede nyaadi sa amma ara hawnaati banja gara anda kale tijani amado wowani arde wuri he mo namno haw yetti galle tijani amado be kolli mo batirde jali he wari aw feñen cali tijani amado o solbi ko ngal dow dimangu o fo taltalon dimangu ha taltal mana ber ton dimangu yettindire ber bel ngal dum ngo jikki taltal ngo gar bu siyeso mo falti ko ngal makko ngal o yabbe leydi o solbi ko ngal ngal o dare leydi o yolbini jungu ngo taltal ngul fo ci dimangu fo ci ngal laba ngal ngal o liggiti gawal makko ngal wudde disay wala makko fune hore makko mo wadi dolakke e turke mum tuba mo wadi mana pade de man wari ha ngatirde batu o dañi ciortido yi mana ay batu ari nangani mandi mangu dimangu habita ga sisinda o dare ñiñe batu e o sellini salminaam woto rabbu assalamu alaykum de calmiti yimbe be bafi tijana amadu hakkude jonde to o bammi koy ngal makko jime tijana amadu jonde jumo jif makko o yaltin talkur tijana wulluri no mun o yitti janda tijani so fi talkur du hoynim wi mu an woni al fahashim sam o ko min oy bismillah awre futanke goto ni hamad sidi njore on dari moy he alfa hajmi sam dari moy hokkata woneedi ko allah teddini mata anda ko lamdo bi lamdo ko gando bi kan ko alma bi alma kanko lami ko ferda ko e ko femba ko fitti ko wondo ko fo kanko jime mum ko muda futen dum nay leedi mata anda way wadde ma ka wa wadde mata anda tonje galo leedi gando leedi lamdo leedi en fitti wufde fedi lowaade ko en wayno wartaade wima neddo dagata nyalaade wiya ka Allah ji tati de yalla ballam bokara yalla danna be bokara yalla ballam be bokara yalla ballam bokara fami yamo na fami yalla ballam bokara ke bokara yidami na fami yalla danna be bokara yalla danna luudu de bokara si sa tawa kan e bona sa tawa man e feewa be wima sino hore ma de ko wakande tawande heewi sinluuji bande nani hokka manani walla manani wadanan albarkaaji di fonani albarka der suudi albarka boowal ay albarka der suudi ko bibbe babira be naate kalde pewne ay to nyalti wi ka tan nay patra la minde yatta na ko albarka boowal ko nyeede kokke boowal kala boowal si shawani albarka nana mango e nyaama mango heden cagal ma awana mo je koyde belto wi ma nyiri mani nyame weccan mani hebe leso mani jode nyiri mani ye simbe nyidi nying dem kamata do wi mana hokku o nedi alfa hajim sam dari hamar sidi ndoro futan ko nam ne bonir nedi ko mawdum min ci tijani gede tet jodi do tijani ci gede tet o kicci da tijani o ne ci mu dud wumbo de ci mo dina jotta am dalay mo tawa tawa bo de ci mo dina bonan new mo tawa tawa wol ko tijane ci ma o tijane ci kany woni lamdo wona lamdo wol tijane ci moni alman wona alman tijane ci mo ko bi gando min wona bi gando tijane yi mo bismillah alfaaj mi sam min noddi ma o bismillah o noddir ma mi de lamu sheikh amadou dubi nogasi jete lamu amadou sheikh amadou dubi jete lamu amadou mo amadou dubi jene makko lewru sheikh oumar chamé dou mo do mbeto ko do metti holno dum wano wi ti jani wi namu wi gonda hala ni hadde kanda ko ne dum yata kam mantanam gagnam fami manti ba dawai wadde ko wawa mana ko mi wawa wadde mo sa yiyen ko mettuma se bi ko jodi do ko fo allahmi wi be ngoda añ bam ko sari allah rendin mi allah wi tagi gedda tati tagani ko yimbe basale nyawi musiba neddo rabbi badde boy badde gotel celluda fo amena nyawde ngaluda fo amena was ko deni da fo amena tebde musiba sa toñe neddo toñe o wi mana noddir ma namnir mami kala nami alfa hasmi mana fuddi halde holko tijjane da tati der yi yewde balo bo bokar to woni balo bo firi wa andata woni leydi e amandi neddo halta hala machine firkita ke balo alfa hasmi hal ya bo tan wi balo bo bokar o wi gonga ko ndiyam
horto ballo ko tawete am woy ma hakkunde sakanya e umbori so ala sakanya ko umbori won so ala umbori ko sakanya won woy modi di ngala jewa nami min dul mat makko woy tijjani woy nam woy wona sadi di so barodi on kabi ya laawi dum gabbada dum der ladde biñoda jiita dum gattira neeta dum gila ko keccel so kabi so mawni on kabi tira dum neeno da dum kono so marori mawne ladde so laawi ma wiñata ke ladde ballo bokk maru o yal faaji no sambo o ina mi halan ma ko ballo bo biño to mi say biam yo armin kalti de ko gando ko mi gando biam Allah yamiran yo juddo juddo kaba hatti ko ne wala ambarandira hare de kadi wona min dido gaddi aduna ko say gumar amdu mamad ben fo jalti aduna yo armin kalti de ko fodi jeyde leedi ko mi jey ko fodi jeyde ko mi jeya mi senni Allah laamu sheegu amadu hanno ko tumbuti jenne daari sitika mina senge so ari min nyaawdi min gaydi mi jiimata e machine kanko jiimata e machine min mi jiimay fuuti mo nanga bayti mo neddo yidi ko tawi so neddo salima ko tawi teela si Cheikh Omar Kodda Adama Sil Masire Samba Demba Ali Mutar Ngari Juma Jama Sal Gella Balta Mak Julu Julu Bindo Bindo Jodo Gandal Gina Allah O Yeji Mukun Makko Ko Bujuna Nyoga Julu Dima Jumu Nyam Bujuna Jeje Mi Julu Dima Jungu Nanu Ngo Bujuna Jeje Mi Julu Dima Chagal Makko Bujuna Jeje Mi Julu Dima Ngur Fo Becum Ni Cuma Ena Balid Mi Marani Fitu Mar O Yeji Mundire Nyagu Dire Jetu Dire Dayal Barka Wondi Ba Sabam Di Dano Chokal Wadi Gena Tech Sawki Man Namana Dunu Wandu Dema Sawki Gidu Ma Bedi Di Sawki Gaji Ma Ustengani min jodi ha nyalama tawti bandu fomra mbadi fedde ngare sey tuma minen non nyen be tapeni min tin gadda day ko ne dokal nyal fo jam nyalle mon jam wale mon jam hire mon yimi je ko ni jahan ko jude leppi leppal o ndoke bar kade be mi jangane qur'an mi yuna ka addition ni ko jikki ci bi jangama der qur'an to bonu wodi ni fedo be dawo be nata aljanna be mi Allah jusi ne dala ko jogi ne dawa taw jogi mi musala bando ko ci jaar ton jiadal ni ko kon nyen bi jikki ngarde mo mi sala puccino nakke kunda ko galnge ko ka nyen bi jikki ngarde mo Misala nak ginon babu kunda kun kalle ba ko kanyen di jik ngardema Misala babu no chundima hirade pecha ko ko kanyen di jik ngardema Misala chundira no mutima jarta juma jama ko kanyen di jik ngardema Mi musala mutino la mo signen be kanga mala utala pos mala posala jike mala jike nyagi tay Wallahi isi si Ara wonde jike teddugal ne de duwa be jehimi yehi be bibbe bang men be gatti gattum be bibbe bangi men njana no pewnda ni gattuna de ko gattuna ay barke ma wona barke dubbi pando da wuro choynda dubbi kin dum wuro gotodo nyetta dan do kay dum wuro wala dum be galle janay si sama giraado mamudu wi ma yimbe tan jidi yum may baba debbo e nyenye cugle cugle wuppa jiya nanata no sulta debbo ya taw ni yidi dewgal tan nyenye ko nafor tan yidi cugulel ne mana ñeñon dam dindo wopp cugulel ne mawno benn doon debbo kay ko don tan mayata bark boy ngara jaxna mi to alpha ballo bu bokkar alpha hasmi wi jabbi o hokki dum labale jeegom di maam yentela ngal mo labale jeedi be mbaddi be ummi banja garabe cieka ladde de abe pay sakaya ballo bone moli lamdo kefer biete do amiru sakanya amiru sakanya wi mo ballo bo bismillah mi wi mo bismillah ha ko woni cagal dum ko maye ko tawda e ladde ko mi wi mo bismillah dari damar gallam ko maye mi wi mo bismillah ko woni der gallam ko maye mi bismillah min wadde gane didi alfa ballo bo wi mo mi nani kono heddi bismillah boto weldu o mo didi kokka wuro cagal wuro maado ko fodo don ka kefer sa defi mi nyamata sa hirsi mi nyamata
yoda ni hakuna neddo jaati mu hirse nyamata defa nyamata mi hirse no wara mi defa no wara o yi julde jilla ban sande mi jabi o hokka wuro cangal wuro do wadde gurel makko kango ballo ba mo holto babran kobbe o nani hen ko wiyete politique ayi mi wi ma dina wala politique a daro kelima yadi saaji so tawi kefero jarli bama mana e negge ko wona julande toru yo daccide teke makko tan o tuuba so juule dental balde cabanno joyi diggat wallo jeewe kuddal la wajjo wajjo kuddal la way hakle neddo bagno baginato me salam ayi tawi be dina tawi tumle tawene jodde laamu so itta may laamu laamu go bodat puntire laamu yo keddo laamu dina sawdu dumen funtirama ni ha di politique deborono tangé sa galle foko politique dina kanko ballo bo watti mana nodde bamran kobe be ko futankobe ngari ko yadde meden ko minen be gaddiru sham ngayni ko monbe fay so lamdo fiyama yo lamdo fay haji joom jabaani tudde bayo ko tan nat mbaddi dimaaji be ngari habbe paandi balde tatebe lawol be jetti tiis barne benni Allah sarare faandi alfa ballo bol jode les buube jeen chatono almube mi faasi mi wiibe balo bonela sen paani mo jono sikara kom jam fiido njaawne puccidi ko aadi yimbe da kabbar puccide kabeende so pucci paani mo wuro ne jaawa kolli ko gaddi ko nulal gaddaani are ko aadi wa be den be njaawni puccidi abe ngal balo bo yimbe dari ne niwno golbe fotbe nulede mo haa yetti balo bo fi ko ngal lid kam alfa hasmi usam kono telli be paye balo bo calmundere mo mabbundere mo puccidere mo be bisma pucci mbada e gasi mbaɗana pen lappa ɓoggue leydi ni kiija hirkeji fawa e caleji ligga ɓe kokka ndiyam ɓe ñeɗana ndiyam ɓe looti ko ɗuji dagguiɗi noggui hakkude mabɓe ɓe mbarana ɓe juuli futuro ɓe juuli gueɗe ɓe calmini balloɓe noddi alfa hasimi samba kamɓe ɗe nder suudu o wi alfa hasimi o wi nam o wi bisimilla o wi ko tijjani amadou saydou nulimi o nulli kam kiri samba mi arimi tawi mi baña gara o wi ya ar kalti tan ko poɗɗa jeyde leydi ko jeeya ko foti jeyde leydi ko jeeya Allah yamirani yo juɗɗo juɗɗo kaɓa ha tikkude o senni Allah hakkude tumbude jeɗɗe daari sittiga mine sengito laamu seego Amadou hanno son ñawdi on gayni an jimata e machine o jimata e Fouta ya ar kalti toon tan are nde wona onon ɗiɗo gadduno adduno ko sawi ko mara Amadou Mama ɓen fof jalti aduna o alfa hasimi o namo jaano kayne joƴatno kono an kam hanga ha hande onon jawno fewje nanno min mine rimɓe no Seydou Oumar waɗi galle babam ɗe mbaɗmi galle Seydou Oumar ni alfa ballo bon tijjani ne nanggami taw koɓe warani alfa hasimi wi mi namdima ballobo mi namdima tijjani Amadou gueɗe ɗiɗi mi wimo sa ari holko wiyanma o wi sa wi ko an waɗi wonko namdo sa wi ko an waɗi o warete sa wi a waɗade o warete o wi sa wi mbiyamo wawade ɗoɓe leli a wiyete alpha balloɓe mana tijjani alpha hasimi samba yo dimaɗi kabɓe dimaɗi kamɓe ɓe dutti ɓe gaare tijjani yimɓe mbi tijjani ala bawɗo addade alpha hasimi samba sowona Oumaru wedi samba tonde on tan wawi addandema balloɓe ɓe mbi o wino mbaɗanmi ɓe mbi mbatta ko nodda konuma baare jagal jamareɓe foof gondi hay goto yaltu baare jagal ko tijja Oumaru wedi samba tonde dartede so batu o joɗima kolliɗi pi ha wuuli so jaru mema Oumaru wedi samba donde ummoto ɓe jeyne bowal koni e kod bowal ne woodi ɓe juuli Allah saraɓe juuli futuro ɓe juuli gueƴe bowal fitta nakar goto juƴƴina jaargol tijjani Amadou Saydou ngol haɓɓa worɓe laaɓe koye wuyi ɓe becce senduɓe laahal ɓernde yarliti fi sabilillahi jawdi men pittal men kokki jaadi Allah ɓe gaari ɓe kawri bowal batu ɗo ɓe jooɗi kolliɗi koɗi ha jamma o jengi hay goto yaltani baare jagal ɓen nangui tufne jaru Oumaru wedi samba donde donno tan erdin fen jali guɓɓi ɓe jeeƴimo o faya goto tijjani Amadou nokki mabou sour pate ɓe mbimo sour jaɗa keeta ko lamɓe manden keeta yetta mbaggum fiyata ko daarugu daarugu kote majjo to yiile kongo yalti o fenani suuna jinne mawɗo wona pijiɗe sukaɓe o dañi ko naare suñjata naare dañ bugar naare bugar dañ banna bugar banna dañ gueɗal banna gueɗal dañi teŋele gueɗal e maali gueɗal teŋele woni deeniyake maali woni jaalaɗo dañi Ali Malick ay Moli Malick ay Samba Malick ay Fati Malick ay Fatiri Ali laami mo Sara Ali wiya gangel juuɗe Moli laami Sara Moli wiya gare lay siiwi Samba laami Sara Samba wiya matami kundel jobbo silli pen bay gamaje gam duule wole
way lami gamajo way lami leral lami gamajo dañ yettum yettum dañ donde dañ ciori donde mamu donde samba dañ woro sama donde ay pullo ma wi alol ko sam dundu jondal juma mo jare maral so pullo wi pullo bandum na woro ram hewral be mbimo so boy ti jana amar ko jidda wi mbandar na gaddo yo alfa palo bo bokara ko min so yahana mo na gaddo yo alfa palo bo bokara ko min so yahana mo na gaddo yo alfa